gorko si anyima no ɓuri si debbo anyi gorko. Hino o suka ɗo yiɗali ɓengu mum hay seeɗa. Ɓengu makko no wi'a imme naaton nderga. O wi'a accu ɓuttina naala. Ke acca mi waalo ɗo tameema. Aha omo. Aha. Imo naata. Mi e haɓa e goyi. E haɓa e di. Nopo e waalo ɗo. La e haɓa e di. Aba. E po waalo ɗo. Imo vea. Tome wa. Aba. Allahu Akbar. Imo vea nani? Rogo min wonde. Rogo min wonde. Anata. En fu en waalo ɗo. Andi ma lima welta lanka. Mi non bayla welam. Mi lima welam. Da andi dum do fo ko findi bu imbudi anka. Di jawdi a won don la jokkirde. Mi mi dama. Eh. O mi non bayla la iduma. Ah. Tame man dai. Tame man tu. Debbo bayno yidi modi mum o wakkilo jodagon takko. Modi makko ɗon haa ka weetiwo ɓayi rewɓe go no munyi abono partaja kañum vidiyo on yo musiɗɗo. Hino kañum jiwo on e baaben suka on hiɓe jooɗi jiwo on no faala wullitaade e kañum suka on awa. Modima. Awa. Men ala famondude fu jiggol fu su be ala nana ay non na joda go do tun e sonja e bittere men da sonna ta tala ni mata ko e fu do wadata be ngena bu ko min hal do kagal le do ko itta tan do ko kerki e tenirre de do ko do wono to je jayo munye onon tipine dara mo de munyo do horro perde labu ne poci to do lambi ko mi yehi joti ma mom ben min yel okkam yo kabe taw mo fami munye sutu do lambi ci Allah jabi ko ne mi woni babe makko ko feti o ne go mi wawla go o jarba on wati don ko satti ko ma awilti to haka mi do tikitiki o fami babe yo yande mi jeje o de dum do walle la ko feji ko ko feji ko cede mum dum sele to feji ko cede mum ko fami soute la mi kaga ner gal leno soute la mi o feppe o awa ga isha insha Allah je ma be wi a yo jiwo o munyo yo jiwo on sutobe kambe ko kambe hebi kanyum suka on jiwo on wi a o nani o jaɓi ɓayi himo munyi o yiɗa haɓudugon e maɓɓe. E hino baabe mados on e suus. E hino hiɓe darni suus hiɓe jeejutudemo kaɓe wi'unokon o naatata ka nder galle ton. Haaju maɓɓe yani e kañum suus ɓayi maɓɓe. Si haaju maɓɓe yani e ma ɓe multete. Suzu kadi jaba kaɓe jeji makon ɓayi mawɗo na ka wikkete kaka teddinte awa jente. Hedula wai waɗango mum si Allah wulana jamin waɗanayo ɗum ɗon si mi haali hesteɗo sattema ko ma waɗanana nullo jandi e jejete mum a faami tukko mi sonoma ko waɗa tako a faami wanni non ɗum ɗo ɓay wanni ko patron anni min sagan e andu da huluru e anna ko mi hebi on mandi ko non ko mi hebi on min ko golle rewol ko golle do nan trame ko dum non wadi dum non joni o develop na o dum da o dum da ko nadire dum non ma wonde de ko kurtubo ko daru gol a fami ko mi ala ma ko mi dara yo a fami ba huluru ko mi hebi on anani a wa ma ben gayni wowlude ka fala kon ma ben e suka on fotti kaɓe faalakon. Joni non abono partaja vidiyo yo musiɗɗo fiya waw ide ko arata kon. E hino maɓɓen no noddi jiwo on ka yaasi ɓe wi'a
accu hakke mino fala yeta de mado goddo ko pelam mi fala e wadango mado so on andi su dimmo de mako on ko flash danejo danejo eh on mi fala mhm yo aro tawa mo andi haram men mado so no derga on sai su ari ay mako jappondiro jewto fijo ko fami ay kon non ko convenco de ti convenca fami gerto non ama ko yewto farondiro wakko do mo yewto no yewtirte non mabbe ko woni gerdude dum do fo kandaru gon si bernde mados de yiltoto e jiwo on baybe fodino mawbe jiwo on jiwo on e mados wonday bay si ayida goddo azalu zatamu ko dum mawbe woni gerdude daru gon hakkil suka mabbe on abono partage video on yo musiddo e hino mados no jodi himo tappa ordinateur makko on himo wada recherche piji feundidi e hore leydi ndi e hino suuz nata kander ku ota mados no jodi jiwo on doga jabbomo mados maja o ngalda o ndara be fota ko hon dum be jokki awa hatten do sida humpa suiton yauka YouTube winda MB 224 fiya wa humpita deka.